Wallahi, si Allahu on okki men min fadlihi, immorde e ɓural makko ngal, lanasaddaqanna, wallahi ma men sakko, ma men ittu sadaka, walanakunanna, wallahi ma men laato, mina salihiina, tawaaɓe e moƴƴuɓe ɓe. Falamma aataahum, nde Allahu okkunoo ɓe, min fadlihi, immorde e ɓural makko ngal, bakhiluu, ɓe wuɗɗiri, bihi, ɓural ngal Allahu moƴƴori ngal e hoore maɓɓe. Wa tawallaw, ɓe hucciti, wa hum, tawi kamɓe, mu'riduuna, ko ɓe ɗuuriiɓe. Fa aqabahum, ɗum ɗon battini e maɓɓe, ma Allahu leddiri ɓe, nifaaqan, naafiqankaaku, sabu naafiqankaaku wonngu ngun, fii quluubihim, e nder ɓerɗe maɓɓe ɗe. Maa ɗum wuɗɗirgol maɓɓe ngol, Allahu leddiri ɓe tiiɗingol e ɗuɗɗingol naafiqankaaku ngun ka ɓerɗe maɓɓe. Hannde kadi, naafiqankaaku ngu woni tutiingu tabutungu e ɓerɗe maɓɓe ɗen, ngu ɓoraaki e maɓɓe, ilaa yawmi yalqawna, haa ñande ɓe hawroyi e Allahu on, maa ñande nde ɓe hawroya e Allahu on, bi maanaa tawi Allahu lettirii ɓe maayudugol maɓɓe e naafiqankaaku, o hawrindinaali ɓe tuubugol. Ko honno sabimbini ɗum? Bima akhlafu Llaha, ko sabu ko ɓe lunndii Allahu kon, maa ɓe lunndanii Allahu, maa wa'aduuhu, kon ko ɓe fodondiri e makko. Wa bima kaanu, e sabu kon ko ɓe laatii, yakdibuuna, hiɓe fenude. Wonnon firtugol ahadi no hawtondiri lunndagol e fenugol. Allahu wi'i, alam ya'lamu, e ɓe anndaa, anna Allaha, tabiti Allahu on, ya'lamu, himo anndi, sirrahum, gunndooji maɓɓe ɗin, wa najwaahum, e cowndi maɓɓe ɗin, wa anna Allaha, e tawde tabiti Allahu on, allaamul guyuubi, kanko woni annduɗo wirniiɗi ɗin. Sakko ɓe foda mo ɓe firta. Haray suura on haa jooni, himo yewtude, Allahu no yewtude e makko fii wirtugol naafiqiiɓe ɓe, wirtira ɓe sabu ɓanngingol sifaaji maɓɓe ɗi. E oo ɗoo aaya, maa ɗee ɗoo aayeeje, Allahu sifii e darsu mo janngeten on sifaaji maɓɓe ɗiɗi. Sifa arano on, firtugol ahadi. Wano Nelaaɗo maakiri, ayatul munafiqi thalatha, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha wa'ada akhlafa. Sifa ɗimmo on, aybingol julɓe ɓe, lorrirgol julɓe ɓen ɗenngal mun ngal, hisoowo e maɓɓe alaa. Naafiki, hisoowo e maɓɓe alaa. Hay waɗuɗo ko moƴƴi, hisataa e maɓɓe. Sifa arano on, o ɓanngini firtugol maɓɓe ahadi. Ko ɗum waɗi julɗo, gomɗinɗo Allah tabaraka wa ta'ala, mo Allahu moƴƴori anndinagol kaa ɗoo diina, yo reenoy ɗum moƴƴa. Foti ko julɗo o ahodi, foti ko keefeero o ahodi, ko ahdi ndi o jonni ndin, taw jaɓu firtuɗo ndi. O wi'i kanko Allahu tedduɗo mawɗo on, wa minhum, no e maɓɓe, bi maana kamɓe naafiqiiɓe, man ahada Allaha, on ahoduɗo e Allah. On no ahodi e Allah. Na wonde kanko e Allah ɓe yewti o inni ɗum ɗo Allah inni jaɓe ko nande, bi maana foduɗo Allah. O wi'i, la in aataana, wallahi si Allah okki men, min fadlihi, immorde e ɓural makko ngal, jawdi, maa ɓiɓɓe, maa laamu, maa ko nanndi heen. Buy non no nanngaade ɗoo. Kala ɓee wonɓe wi'ude marɓe ɓen alaa waɗde huunde kaari, huunde kaari, wa'i wa si tawi o wi'i kanko, si ko kanko nun, si o heɓii, o waɗayno huunde kaari, huunde kaari. Lamɓe ɓen nunɗaa, lamɓe ɓen kelɗaa, lamɓe ɓen alaa waɗde ɗum, lamɓe ɓen no waɗde ɗum, wa'i wa si tawi kanko o wi'i, si ko kanko laamii, o waɗataa huunde kaari, o waɗay huunde kaari. Ɗum mo kala no woofi ɗum, mo kala ko ɗum woofi, ko ɓuri jaalaade ko. Ko won non, si neɗɗo ittintinaa hoore mum, o innataa kaari en ngalaa waɗde huunde kaari, maa o innataa kaari en no waɗde huunde kaari, si tawi o ittintinaali hoore makko. Kala ka neɗɗo no inna kaari en alaa waɗde huunde kaari, kaari en no waɗde huunde kaari, kanko o ittintini ɗum hoore makko, si ko kanko no wonaa ɗum o waɗa. Maa si ko kanko ɗum waɗayno huunde kaari. Bal woɓɓe mejjay ɗum inna min, miɗo fodi Alla. Si mi heɓii jawdi, mi waɗay huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. Limta, liste tew. Maa min si mi laamike, mi waɗay huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. Ɓooyaani goɗɗo e ɗee leyɗe ɗe yimɓe ɓe anndaa ɓe woni coogude, feddeeji ɗi ɓe anndaa ɓe woni coogude. O inni menen si men laamike pays amen on, ko men attotoo waɗde ko ñinnugol sariya Lislaam on. Allaahu jarribii mo, hay fii o ɓooyaano ɗon. O jooɗii tun, o inni haala sariya Lislaam tun ko tawi tawi wonaa e fii aduna jeyaa. O yaltini ɗum ka hunnduko makko. O wi'i hijaabu ɗum ko tawi tawi. Haala sariya Lislaam ɗum ko tawi tawi. Hari o wi'i kala leyɗe julɓe ɓen, lamɓe ɓen, e mawɓe ɓen, e njulaaɓe ɓen fof yo taƴo Alyahuud. Ɓaawo laamike, o immini délégation fii moolanaaki ka lanɗo Alyahuuda on. O jonni mo leetere on, ko en weldiɓɓe, hiɗen yiɗindiri, hiɗen aynindiri, ahadi ndi halduɗen ndin, ko e ndin wonɗen. No moƴƴatnoo en moƴƴa, ɗii piiji feƴƴuɗi en, ɗi en renseignaaki fii mum, kippen ko fewti en ko, etoɗen no ɓeydoren haa annden kon ko faalaɗen yewtude fii mum. Ko ɗum waɗi fantereeji ɗin no mawni, ɗi ɗuuɗi. Idan, ɗum ɗoo fof no naati nder ɗoo. Alla o noddaali innde goɗɗo, o innitaali kadi ko kaari foti, kono ɗum ɗoo fof no naati nder ɗoo. Kala ko on tigi foti, woɓɓe ko wi'ugol si mi heɓii jawdi ko ɗum mi watta, woɓɓe ko wi'ugol si mi laamike ko ɗum mi watta, woɓɓe ko wi'ugol si mi heɓii ɓiɓɓe ko ɗum mi watta. Ɓiɓɓe fof ɓe hujjoto Qur'aana, kaari kaari no welsini fii ɓiɓɓe mum, min ñande mi heɓi ɓiɓɓe ko nii. Woɓɓe no wi'ude si min mi heɓii suudu, ko miskinɓe tun hoɗata e mayru. Mo kala no wowla ko faalaa. Kono ko njelo woni hunnude kon ko foti. Ko njelo ñande ɗum heɓi miijitoo, e ko yo foti non. Qalilun ma hum, fanɗiiɓe wonɓe waɗde ɗum. Idan Alla inni hino e maɓɓe, ɗo yo min mi tawaaka ton, maa an en inna a tawaaka ton, o inni o min no e maɓɓe, o innaali no e kaari en. On ahduɗo e Alla, maa on foduɗo Alla, o wi'i Alla, wallaahi, si Alla okkii lan immorde e ɓural makko ngal, mi sakkoto, mi ittay sadaka. Mi wonay kadi tawaaɗo e moƴƴuɓe ɓen, o tentini kadi. O tentini wooɗoore nuunu tawkiid e laam. Lanakunanna. Annduɗo tafoodi luga Arabu o, ko ɗum waɗi janngugol luga Arabu on no tawa ko wallitotoo an neɗɗanke faamugol yewtereeji Allaahu ɗin, yewtereeji Nelaaɗo ɗin, yewtereeji sariya on. Awa, jooni en nanii ko o fodi kon. Allahu tabaaraka wa taala darnii mo. Falamma aataahum. Idan ɗoo tindini Allahu okkuno ɓe ka okkaali. Falamma aataahum, nde Allahu okkunoo ɓe min fadlihi, immorde e ɓural makko ngal, ɓe waɗi honno? Bakhilu bihi. luttiri ɗum. Hannde kadi mo ari ga maɓɓe ardi e ma faale mum, onon ko hatta gollo. Non gollata on sikka mi hokki ɗum. Si ko laamu ɓe heɓi, mo ari ga maɓɓe ardi e ma faale mum, min no woodi ko ma pini. Woni o yiɗetaake ɗum. Mo hokkiti yiɗugol e makko ɓe o wonno ɗo yiide saa'i ɓe, saa'i hay faalaaɗo yiidude e maɓɓe yiidataa e maɓɓe. Hay faalaaɗo koni koni sakko ɓe, ko ɓe soki tudde e baafe ba. O darna gardi ɓuri kamɓe ko ɓe darni ko. Si ko ɓiɓɓe, o tefa si juuli ma si juulaani. O tefa si no anndi Faatiha ma si anndaa Faatiha. Idan bakhilu bihi. Ɓe hattaali ka uddugol, wa tawallaw, ɓe hucciti kadi. Idan si tawi on tigi no fewtiti e huunde nden, haray no tanƴinaa ñande goo o wattana yilla. Kono wa tawallaw, ɓe hucciti kadi. Hatta ka ɓe hucciti ɗon, wa hum, tawi kamɓe kadi, mu'riduna, ko ɓe ɗuuriiɓe, bi maanaa ɓe tefaa, ɓe lanndaaki. Mo no yewtude fii muuɗum, ɓe humpaaka. Ɓe faalaaka nande ɗum woni. Kufru i'raad. Wa man adlamu mimman dhukkira bi ayati rabbihi thumma a'rada anha. Yaata kasi ko wowle. No woodi woɓɓe, ɓe yaata piiji ko ka wowlete. Ma woɓɓe ko ka wowlata, ɓe yaata. Wallahi goɗɗo wi'anno ɗo, e argol makko ɗo, tawi mo mari ɗo musiɗɗo o, on wasiyi mo piiji ɗiɗi. O wi ɓay, tawi mo yehi hiwragol musiɗɗo makko, musiɗɗo makko on inni o, mi weltii ko arɗaa hiwragol lan ɗon, kono miɗo haɗude ma ɗo piiji ɗiɗi. Ko, wota yar beere few. Ɗiɗi, woɓɓe no mooɓoo nokkel kaari inna no janndude, wota yahu heɗitanoɗaa ɓe nde, ta yahu ka ɓe woni. Anndataa jaatay o noddi waya yahugol janngugol sunna. Tawi o noddi waya yahugol, no wayi ko heeferɓe ɓe wi'unoo Tufayl, anndi Tufayl ɓay o ari Makka. O hewtu Makka tun naatugol Makka, waɗugol umra, ma hajju bidi'a mo ɓe sirku mo ɓe wonno waɗde o. Heeferɓe Makka ɓen sakkii mo ka laawol. Ko hooreejo mum, hooreejo ka yimɓe mum. Ɓe inni, "Hee, a arii ɗo, menen, meɗen huli goɗɗum no heɓi men ɗo, meɗen huli wota ɗum heɓe. Paykun amen no murti ɗo, no murtina yimɓe. Himo waawi non haala. Kala mo o yewtidi o nangay mo, men torike ma. Wota yahu ka o woni, wota heɗito ko o wowlata, wota ndaaru no o wayi. Sakko ko raaɓi men ko raaɓe." No gasa, si tawii no ɓe wowlanaano mo ɗum, o yaha, o yahana haaju, o golla haaju makko, ko nafa makka, ko mo hoolataa. O anndaa ko mo wiyetee Muhammad, o anndaa goɗɗo wiyetee wi'uɗo no Nelaaɗo woodi wa. Kono e ɓe wowlani mo ɗum, ɗum darii ka ɓernde makko. Haa ñande ko ari ka Kaaba himo wangaade, o tawi Nelaaɗo no darii no juulude. Darande tun nde Nelaaɗo darii nde, ɗum ɗon nangi mo ɓernde. O inni, "Ah, moodi, ɓe yeetike lan ɗum, kono ɓay min kadi mi feeta, yo mi yehi, mi heɗitoo ko woni wowlude kon. Si tawii ko ko hakkil ƴetti, mi ƴetta. Si tawii wonaa ko hakkil ƴetti, min kadi mi feeta." Ya, o yaltaali ɗon si wonaa o naati e Lislaam. Ɗon on ɗo kadi ko non, o inni, mi yahay mi heɗitoo ko wonaa wowleede kon, ɗaa ka tawata takkindiraama, yahugol ɗon e yarugol beere takkindiraama. O ƴettiri ni Qur'aana e Sunna, ɓay o yehi o heɗitike, o tawi ko ko hakkil ƴetti ni, o ƴetti Qur'aana e Sunna, alhamdulillah. E lan woɓɓe ko non, ka sunna yewtirtee, foti ko kutuba, foti ko darsu, foti ko muhaadara, wa hum mu'ridun. Eyi, ɓe waɗi ɗum ɗo. Ko ɓe fotunoo ɗaa kon, e ko ɓe waɗi kon, tawi no ɓe foliri, tawi ɓe folirani. Allah kadi waɗani ɓe honno? Fa aqabahum, o lettiri ɓe, maa o jokkini e maɓɓe, maa wuttugol ngol waɗi haa jokki e maɓɓe, nifaaqan, naafiqankaaku, fii quluubihim, e nder ɓerɗe maɓɓe ɗe. Aslan ko ɓe naafiqiiɓe. Ɗum ɗon waɗi naafiqankaaku ngun ngu mawni, ngu tutii e nder ɓerɗe ɗen. Hannde kadi, tawi neweende no ngu yaltira ton alaa. Ko ɗum waɗi o inni ɗum ɗon jokkodiri ilaa yawmi yalqawnahu. Haa ñande tawi ɓe hawroyde e Allah. Maana ɓe woni maayooɓe e kii ɗoo bonki, ɓe tuubaali. Ko fii honɗun non addi ɗun? Allah tooñaali, wa ma zalamahumullah. Allah tooñaali ɓe. Bima, ay bi sababi, ba on ko sababiyya, bima, sabu, akhlafu llaha, ko ɓe lunndanii Allahu, ma wa'aduhu, kon ko ɓe fodori e makko. An non ko ɓe fodi Allah kon ɓe laatinaali. Wa bima kanu, e sabu kon ko ɓe laati, yakdibuna, hiɓe fenude. En yi'ay jooni yoga e penaale maɓɓe ɗe Allahu janti yeeso ɗoo, aybingol yimɓe, aybinira ɓe ko ɓe wondaa. Ɓan lunndagol ko boni kon tigi ko penaale. Allahu wi'i, alam ya'lamu, e ɓe anndaa, anna Allaha ya'lamu sirrahum, tabiti Allah himo anndi gunndooji maɓɓe ɗin, wa najwahum, e cowndaali maɓɓe ɗin. Honɗun senndindiri hakkunde gunndoo e cowndi? Cowndi wonaa gunndoo, e gunndooji, naa ko e gunndooji ɗi jeyaa? Kono ko haa e ɓeyde nokku ko ya'lamu sirra wa akhfa. Allahu no anndi ko suuɗii kon gunndoo, himo anndi ko ɓuri gunndoo suuɗaade. Cowndi, cowndi wonataa si wonaa si min e oo ɗoo men ɓugginike ɗoo, men murmurnike ɗoo, tawi ɓe wonɓe takko ɗoo nanaali. Ɗun ɗon ko honɗun? Ɗun ɗon ko cowndi. Kono ko woni ka ɓernde an kon, ko mi wowlaali taw, ɗun ɗon no suuɗii ɗon, ɗun ɗon ko cowndi non? Ɗun ɗon ko honɗun? Ko gunndoo non. Ko min ɗun anndi kon no woni ɗon. Allahu no anndi gunndoo, ya'lamu sirrahum wa najwahum. Idan, naa non naafiki ɗun haani anndude ɗun, en fow eɗen haani anndude ɗun. Allahu no anndi gunndoo neɗɗanke on, himo anndi cowndi neɗɗanke on, himo anndi gunndoo makko on, himo anndi ko ɓuri gunndoo on suuɗaade. No woodi ko ɓuri gunndoo suuɗaade, ko neɗɗo miijii ka ɓernde mun, no woodi ko ɓuri ɗun suuɗaade? Naam, no woodi. Mo kala men no mari miijo hannde. Kono janngo miijo goo aray taw ngo hari alaa ɗon hannde. Ngon ɗon no ɓuri miijo wongo ka ɓernde men ngon suuɗaade. Ano ngon ɗon en, eɗen anndi ko miijotoɗen fii mun janngo. Idan ɗon ɗon no ɓuri gunndoo on suuɗaade. Allahu tabaraka wa ta'ala ko alim, ko khabir. Haray ko ɗun waɗi neɗɗanke no haani reenaade moƴƴa, o etoo alhaaliiji makko ɗin moƴƴa, ko suuɗii kon, ko suuɗii kon, ko feeñi kon. Wa anna Allaha, tabiti Allahu, allamul ghuyubi, kanko woni annduɗo wirniiɗi ɗi, wirniiɗi ɗi, foti ko ko moƴƴi, foti ko ko boni. Allahu no anndi kala ko wirnii kon. Ko wi'etee ko wirnii ko, ko yitere yi'aali, nowru alaa nande, yitere sutaaki. Ko ɗun waɗi si fiyakuuji yawmal qiyaama ɗin, fiyakuuji ɗin ɓaawo mayde no kontaa ko wirnii. Alif lam mim, zalikal kitabu la rayba fihi, hudan lil muttaqina, alladhina yu'minuna bil ghaybi. Yu'minuna bil ghaybi. Haray ko selli kon ko hino naati ɗoo kala sifoɗo oo ɗoo sifa. Si tawii wonii himo sifori ɗun ɗoo no timmiri, haray ɗun ɗoo no hibbii e makko no timmiri. Embere woo no o sifori ɗun ɗoo, ko embere ɗun ɗon oo ɗoo alhaali hibbii e makko. Ko ɗun waɗi naafiqankaaku ka golle e naafiqankaaku ka finde fotataa. Fow ko naafiqankaaku kono fotataa. Ɗun ɗoo woni ko selli kon. Ko ɗun waɗi si karamokooɓe firooɓe goo ɓe waɗaali ɗoo misal. Woɓɓe goo no waɗa, Ibnu Kathir e karamokooɓe heewɓe no wi'i ɗoo wonde no tawaa e ɓee ɗoo ɓe sifaaji ɗin hippii ɗun, maanaa waɗunooɗo ɗun ɗoo fewndo Nelaaɗo, goɗɗo no innee Sa'laba. Kono qissa on, karamokooɓe goo sellini no inni o sellaa. Kono himo heewi e defte tafsir ɗen wi'eteeɗo Sa'laba. Ko heewnooɗo arde ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko heewnooɗo taweede e tummbondire maɓɓe ɗen. Ñande goo ari o inni Nelaaɗo, o inni himo tampi, o maapi, himo faalaa yo Nelaaɗo torano mo, yo Allaahu udditan mo arsike, yo Allaahu arsuku mo jawdi. Nelaaɗo haari, o inni, "E Sa'laba." Ɓe inni seeɗa ko tottataa haqqee mun on, yettiraa Alla, no ɓuri ko ɗuuɗi ko sokolinay maa. Hirnoɗaa ɗun ɗoo, wedditoɗaa fii diina. Anno ko ɗuuɗi ko haajitorɗaa ɗon ko ɗuuɗaa. Si wonaa hara ko mo Allaahu faami. faamini diina, o yanñi ɓernde, tawa o sakkoto, o ɗuɗɗinay sakkagol. Si naa ɗum, o ñaamataa ɓuri ko heƴata kon e reedu, o ɓornotaako ɓuri ko waawi suddude ɓanndu kon, o waalotaako si wonaa ɓuri ka beccal makko ngal waalorde, ko nanndi. Si ɗuuɗii non, tawi Allah tabaaraka wa taala no yanñi ɓernde nden, o sakkike, gasi haray woni moƴƴere e hoore moƴƴere. Nelaaɗo maakani mo ɗon, inni, "Aa Nelaaɗo, mi torano wa ɗum Allah, si mi heɓii, mi tottay hadde on." Anaa o foti, si mi heɓii, mi waɗay huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. Jami he, min ko ɗum ɗaa ɓurani mi, o inni o Nelaaɗo torano lan Allah. Nelaaɗo maaki o, yo Allah yanñane, Allah udditani arsike. O yehi, o watti meɗude dammi. Tawi o tulkataa waktuuji ɗin jowi kala ka juulirde, kono ka o dammi ɗin fuɗɗii ɗuuɗude. Ɓay dammi ɗin fuɗɗike ɗuuɗude, si ɗuuɗi, mummunde si ɗuuɗi wonataa ka takko on. Tawi ko maa o pottito. Maa o ƴetta mummundeeji ɗin o pottito. O yehi ka muuji, tawi jooni fewndo kadi aynetee ɗon, o heɓataa gargol ka juulirde. Ko si ɗi naati, ko ɗon ɗon o arata, o geeƴe, o turo, ko nanndi. Ɗi ɗuuɗi kadi ɓuri ɗon, o woɗɗiti ɓuri ɗon. O acci arde hay waktuuji ɗin jowi, tawi o arataa si wonaa juma. Ɗi ɗuuɗi kadi haa o woɗɗiti ɓuri ka o woɗɗitinoo ɗon, tawi hay juma o arataa. Ñande goo no jooɗaa, Nelaaɗo inni, "E, ko honno Sa'alaba waɗi? Mi accii mo yiide." Yimɓe ɓe yeetii Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam alhaali on. Nelaaɗo maaki moƴƴaali. Woni haa ɓay aayeeje fii zakka on, Allaahu wajibbini zakka on, geɓe ɗen senndaama ka Qur'aana, jonneteeɓe innitaama, Nelaaɗo immini ƴantoyooɓe zakka. Ɓay ɓe yehi ka Sa'alaba, o limi mummunteeji ɗin. Ko non seytaane waɗata, "Ash-shaytaanu ya'idukumul faqr." Tawi ko duwaa itteede kon, bi maanaa mummunteeji duwaaɗi jonneede ɗin zakka, yeru ko o mari kon no ɗuuɗi. O ndaari ɗum, ɗum hawni mo. Seytaane ko non gerdata. Zakka ko ittetee kon ko seeɗa ni. On feƴƴii fii tama fii zakka. Ka mbuuɗi, kala mbuuɗi 40 ko jelu ittetee? Mbuuɗu gooto. Mbuuɗu gooto. Guluuje 40 ko gulu jelu ittetee? Mbuuɗu rewata. On non kala ko on tigi mari ko yo feccu pecce 40. O ƴetta geɓum e nder ɗen ɗon pecce 40 ko woni zakka mum. Idan guluuji 40, zakka guluuji 40 ko wuluure. Zakka guluuji 100 ko jelu? Guluuji ɗiɗi, 500. Zakka 1 million ko jelu? Guluuji 25. Kono wuluure no weli ittande zakka. An non ko 25 ittete. Ka guluuje 10 no weli ittande zakka. Ko an non ko 250. Kono guluuji 100. Itta guluuji ɗiɗi e 500 wallinata. 1 million. Ma on tigi lima guluuji 25 wallina. Seytaane ara holla mo guluuji 25 ɗin. Guluuji 25 si heɓi 1 million, heddo jelu? Guluuji 975. Seytaane holla mo guluuji 25 on, on bagina ɗin guluuji 975. O yi'ataa ɗum. Ɗi no ɗuuɗi ka. Tigi ƴetta ɗi ɗoo fof jonna. Mi jonna fii won. Ɗi heɓanay lan, ɗi waɗanay lan ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Koni, ko ɗum waɗi, mo wattanaali hilla, seytaane jamfoto mo. Seytaane jamfoto mo. Tawa non, sa ittuno ɗiɗa, no gasa ɗo e hitaande aroyore nden Allaahu yanñane haa wona 2 millions. Na, maa ɗum o arsike gollira ɗum ɗon golle ɗe million 100 gollata. Jogiiɓe million 100 gollata golle ɗe Allaahu newnanay ma gollugol fii diina e fii ka aduna. Maanaa o waɗane barki e mum. Ko raɓɓiɗi kon, fa'lam wa inni, ɗum no ɗuuɗi, mi woni ko sagalle mi. Jooni mi wontaama ƴanteede sagalle. Mo Nelaaɗo immini on arti yo teddini, Nelaaɗo inni o ɓenni. O wuuri non, qissa on no weyi non, o wuuri non haa Nelaaɗo feƴƴi. Ɓe taali tan. Sayyidina Abubakar, fewndo khilaafa Sayyidina Abubakar, o ninsoyi, o addi, maale qissa on wii ka sakkito ɗum, o itti Nelaaɗo jaɓaali, o addoyi fewndo Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar inni jaɓata. Mayde sikka sa ittaali zakka, tagoore nde wuurata, ɓe jaɓata. O addoyi fewndo Sayyidina Umaru, Sayyidina Umaru maaki ko Nelaaɗo e Abubakar jaɓaali, ko min kadi jaɓata. Ɗaɓɓoy ka waɗa. Neɗɗanke no haani anndude heɓugol makko tagoore nden no wuuri. O maayi tawi e ko o mari kon o acca tagoore nden no wuuri. Eh? Ko ɗum ne Allah winni e hadis, "Al ibadu iyalullah." Jiyaaɓe ɓen ko ɓeynguure Allah. Eh? Jiyaaɓe ɓen ko ɓeynguureeji Allah. Allahu fannaa ko ɓe wuuri. Ko moƴƴere makko, moƴƴagol e maa, e moƴƴagol e ɗimmooɓe maaɗa ɓen, e moƴƴereeji ɗi annduɗaa hedditiiɗi, ko sawindirtaake. Idan o halki fewndo Sayyidina Usmaan. Woɓɓe no inni ko ɓuri ko faalaa ɗo, ko on ɗo woni ko yewtaa ɗo fii muɗum e kala wa'uɗo wano makko. Haray hay so qissa on sellaa, kono waaju no e nder makko. Waaju no e nder makko. Haqiiqa on ko non woni. Bi maana, mo tewtike seytaane, seytaane heeday mo e ittugol zakka, e ittugol sadaka. So ittaali sadaka, ko kanko lorroto. Haɗataa tagoore Allaahu nden tabaaraka wa taala ɓe wuura. Idan, ɗum ko sifa maɓɓe, maanaa fodugol firta, wuddira ko mari, ɗum ko sifa e sifaaji naafiqi. Sifa ko alladi, Allaahu inni haa jooni, wa minhum, ko wa minhum on, hino e maɓɓe kadi alladina yalmisuna almutawwi'in. Minhum on alaa ɗo, kono ko e sekkole makko o woni. Alladina ɓen, maanaa naafiqiiɓe ɓen kadi, ko ɗum kamɓe woni ɓen, yalmisuna, tawɓe no aybinde, almutawwi'ina, sakkotooɓe ɓen, minal mu'minina, immorde e gomɗinɓe ɓen, fi sadaqati, ka sadakaaji. Anndi kamɓe ɓe ittataa sadaka. Naafiqi ittataa sadaka. Si ittii ɗum, tawi ko fii goɗɗum. Naa ɗum fii Allah. Naa fii Allah. Jooni non ɓe waɗayɓe tatawwu, ko wiyetee tatawwu ko sadaka naafiqi. Tawde wonaa hay farilla. Anndi gomɗinɗo Allah tigi ko hay sadaka naafiqi waɗay, hinaa ɗum fii ka zakka. Ko ɗum si karamokooɓe wi'i wonde oo ɗoo zakka ko sadaka wudduɗo. Ɓan non, guluuji 125, guluuji ɗi 200 tun ittata. Beɗɗuɗo tigi, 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 ko ɗum o ittirta sadaka. Kono ɗum ittata, o ittay ɗum ɗaa woni, o watta ɗon kadi ɓeydugol yeru ko Allahu tabaaraka wa taala mo yehi. Idan tatawwu ko sadaka naafiiɗo, ko tawata wonaa waajibi e hoore mum tigi. Gomɗinɗo Allah waɗay tatawwu, ɗum waɗi okkitiray, nelday, wallay nawnuɗo, wallay tampuɗo, wallay waasuɗo, wallay miñe, no heɓiri feere, o yamiray. Sukaaɓe men ɓe wi'ata wano Sawdi ɗo, ko Madinatul Munawwara, goɗɗo no ɗon, no woodi ɗon, no woodi ñalaande, nden ɗon si ari e nder lewru ndun, ka biro makko, ɗum kadi no hollitaa, fof no anndi. Heddii lekkolɓe ɓen, Jamia Islamia non no mari lekkolɓe ɓuri guluuje nayo. Kono ñalaande goo e lewru ndun ɗon, himo joƴƴini gollooɓe ka biro makko, iwde weeti haa kiikiiɗe, nden ñande ko sendugol enveloppe. Jonnugol. Arɗo o arɗo ko jonnugol. Tan ko tatawwu. Ƴeɓɓitiiɓe fii muuɗum ɓen no anndi. Jooni non naafiqi ɓen no tawaa e golle maɓɓe, yalmisuuna, hiɓe aybinde, almutawwi'iina, waɗayɓe gatte ɗin, tatawwu, minal mu'miniina, immorde e gomɗinɓe ɓen, fi sadaqaati, e sadakaaji ɗin. Sadaka ɗen no moƴƴi. Jooni mo aybini ittoowo sadaka, ko mo ittata sadaka hisana yo on ɗon, idan hisoowo e naafiqi alaa. Yonanii en Nelaaɗo tigi hisaali. Ɓeynguure Nelaaɗo nden hisaali. Ko hombo yaltini wonde neene Aysa waɗi jina? Wal iyadu billah. Naa kamɓe? Idan, Nelaaɗo hisaali e naafiki, ɓeynguure Nelaaɗo nden hisaali, wonaa hedditiiɗo hisata. Hiɓe aybinde kadi, walladina, ɓe, laa yajiduna, taw ɓe heɓaali, illa juhdahum, si wonaa tinnaare maɓɓe nden, ɓe maraa kamɓe. Ko waasuɓe kamɓe tigi, kono ɓe hittinay, ɓe tinnoo haa ɓe heɓa goɗɗum ko ɓe itta. Ɓe aybinay ɓen kadi. Fa yaskharuna minhum, ɓe wonay ɓe jalkitude ɓe, sakhira Allahu minhum, Allahu jalkitay ɓe. Kamɓe naafiqiiɓe ɓen, wa lahum, no woodani ɓe, adabun, lepte, alimun, muusuɗe. Ɗoo kadi no wi'a, fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɗum ɗoo kadi ko an, ko huɓutu ɗum. Mo itti buy, ɓe inna ko wonɗo yiinaade. Mo itti seeɗa, ɓe inna ndaari ko mboɗo itti. An kadi ko an honɗo ittata, kun ko wonɗo nafata. Tawa ko woni nafata alaa. Fewndo ɗo, labroen dala waddala no mari nafoore. Ɗum no heɓa goɗɗum hannde. Heewaa ko ɗum heɓata ka. Kono enen ɗo fof mo kala si itti waddala. Ɗum ɗo nafata. Enen waddala o nafi ka nafa. Nafi. Idan, piiji buy si tawi ko njuɓɓudi no woodi, wano enen ɗo ka lewru nde ara ko wondana ɓe gooto ɓen. Ɗum mawɓe e nder hitaande, wallahi huccay ko moolana. Ka, ɗo e wonu ɗum si tawi no jokkodiri, ɗo e wonu duuɓi 10 haa en heɓi joggude lamtaade. Maa ko nanndi e ɗin piiji. Kono on ɗo njuɓɓudiiji ɗi woni. Ɓe anndaa enen ko ɗum hari waawi njuɓɓudi. Masiibo mooɗon ton, si puɗɗoto waalaade seeɗa tun, wallahi haalaaji ɗi nanataa ɓaawo mun ɗin ko ka miijotaako. Ko ɓe a miijotaako kadi nantaa no wowla. Idan, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamirno ñande goo e sadaka itte, wano Abdurrahman ibn Awf, anndi ko patronjo moolanaaɗo mo. O addi uuqiya 40. Non ko jawdi buy. Naafiqiiɓe ɓen inni o ko yiinaade woni waɗde. Woɓɓe addi wano saayire 400. Naafiqiiɓe ɓen inni ko yiinaade woni waɗde. Goɗɗo etii haa heɓi saayire gooto pet, addi. Naafiqiiɓe ɓen inni ko ɗum Allah watta ɗum ɗo. Anndi, an, si Allah newnanii ma waɗugol ko moƴƴi, yen won ko o newnan ma, wota yeƴƴito yimɓe ɓen. Ka defu ko ɗo, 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 ndegoy. Sa defii ɗum tun, wallahi ko haa seeɗa. Yen ko heɓuɗaa feere ko waɗu. Laɓɓinanaa Allah. Ko woni non laɓɓinangol Allah, karamokooɓe goo no firi ko, firi ɗum firo, ɓe maaki ko yo taw mantoowo e aybinoowo no fota e nder. Goɗɗo si coobiima, wattaa haa ɓeyda. Si goɗɗo aybiniima, wattaa haa ɗoyta. Yo taw mantoowo e yennoowo maa aybinoowo no fota e nder. Nde neɗɗo hewti tawi ko golle makko ɗe woni gollude ɗen, ko non waɗi golle diina kan, haray o heɓi ko wiyetee kon ikhlas. Yo Allah tabaraka wa taala asuɓe en. Idan, naafiki gooto hisataa e maɓɓe. Mo itti sadaka, ɓe aybinay mo. Si ko buy on tigi itti, ɓe inna ko yiinaare on tigi woni waɗude. Maa ko huunde kaari, huunde kaari o haala. Si ko seeɗa o itti, ɓe inna Allah faalaaka ɗum. Maa ɗum nafataa. Tawi huunde ko nde fanɗi, wonde nafa. Nelaaɗo maakani en ɗum, ittaqi naara walaw bi shiqqi tamra. Hiwir hakkunde maaɗa e yiite ngen, waɗir hoggo hakkunde maa e yiite ngen, hay si ko fecco tamaroore. An hiɗa inna mbuuɗu nafataa. Nelaaɗo maaki, hay si ko fecco tamaroore. Idan, haray neɗɗanke ko yo wattan en no moƴƴa, wota o nanngo ka alanaa wonana. Ɗee ɗen ɗe non, mo hiwaani ɗe, mo jogaaki ɗe, o soki ɗe kaso ka Allaahu waɗani ɗe ton. Allah no waɗani ɗenngal, baafe nayi. Hakkunde dowri ndin e leydi ndin e toni ɗin ɗiɗi. Baafe nayi. Allahu no waɗi ko sokiree ɗe ɗemɗe. Ko ɗum Arabooɓe innata lisaanuka asaduka. Ɗemngal maa ngal ko piyoori maa, ko ñaɓil maa. Sa accitii ngal ɗum ngal ñaamete, ngal ñaamete pat. Neɗɗo no haltora sabu konngol gootol pet. En ƴamii ɓaawo ga, yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufr, kalima wahida. Wa kafaru ba'da islami ma imani. Reeno ko moolana. On saa'i, hakke ko Allahu tikkani ɓe naafiqiiɓe, Allahu wi'i Nelaaɗo, "Istaghfir lahum." Insinano ɓe, ko wanno ɓe arayno ka Nelaaɗo, Nelaaɗo insinano ɓe, ɓe Nelaaɗo torano ɓe Alla, yo Alla o yaafano. Allahu inni Nelaaɗo, "Istaghfir lahum," insinano ɓe. O suɓini mo. Insinano ɓe. Aw maa ɗum le, la tastaghfir lahum, wota insinano ɓe. No fota ɓe. In tastaghfir lahum, si a insinanike ɓe, sab'iina marratan, laabi 70, falan yaghfira Allahu lahum. Alla gafrantaa ɓe. Hay insinaniɗaa ɓe laabi 70, Allahu gafrantaa ɓe. Na. Ko fii ɓee ɗoo Allahu inni, o innitiri suura on ley ga suura on no de? Suuratul Munaafiqiin. Ko e on ɗon suura o inni, "Sawaa'un alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum." Hulɓini. Daalika, ko waɗi ɗum non, bi annahum, ko sabu kamɓe, kafaru billahi, ɓe yeddii Alla. Naafiqiyaagal ko yeddugol Alla. Wa rasuulihi, ɓe yeddii Nelaaɗo Allaahu. Wallaahu, Allaahu le, laa yahdi, o alaa fewnude, al qawma al faasiqiin, ɓe faasiqiiɓe. O fewnataa ɓe tuubugol. Naa wonde si ɓe tuubii, ɓe laɓɓinii, o jaɓataa. Keefeero si tuubii, laɓɓinii, Alla jaɓataa? O jaɓay. Kono o newnantaa ɓe tuubugol. Ko ɗum woni maanaa on. Allaahu yaafantaako ɓe, bi maanaa o arsikataa ɓe tuubugol. Kono ammaa mo tuubii, laɓɓinii, Alla o jaɓanay mo. Kono on tigi no tuuba laɓɓina, Alla o newnanaali ɗum. Ko si Alla o newnanii on tigi, Alla o newnanii. Ko tan ɗum ɗoo ko hollugol en hulɓinagol ɗii ɗoo sifaaji e rentingol en e majji. Allahu tabaaraka wa taala arsuku en faamugol faamuuji selluɗi. E o jaɓina en. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Naam, tonto. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Imaamu o maaki haa jooni ka yewtugol fii mbileyaagal e ndaarirgol koode e kala ko woni e ɗin ɗon laawi. Eɗen anndi ɓee ngureeɓe, ɓee ndaarooɓe, hiɓe innee, hiɓe wi'ee, no wi'ee kahana, no wi'ee arraf, no wi'ee munajjim, no wi'ee rammal. Ha? Rammal maanaa, eɗen nana fii ko wi'etee ramli ka? Eɗen nana fii toɓɓooɓe ramli ka? Kono nde ramli? Ramli ko njaari. Ha? Ramli ko njaari. Ka asili, ko honno ɓe gerdaynoo? Ɓe arayno woni ka leydi. Foti ko njaare maa ko mbullaari, ɓe ara ɓe deesina ɗon. Ɓe deesina. Ɓe anndi no ɓe gerdata. Ko majjere innaande ganndal woni ɗum. Si ɓe deesinii, ko kamɓe anndi ko honno ɓe woni gerdude, ko tippude e honno, ko woni qaa'idaaji maɓɓe ɗin. Ɓe inna huunde kaari waɗay, huunde kaari waɗay, ka goɗɗo maayay, goɗɗo wuuray, goɗɗo laamoto, goɗɗo jibinte, goɗɗo koni, goɗɗo koni, goɗɗo koni. Tippude e ɗum ɗon ɓe nannga wowlugol ko ɓe faalaa o. Ko o winndugol ka leydi iwi to jooni ari toɓɓugol, wiyeten toɓɓugol ramli. Hannde kadi ko kaydiiji ɓe jogiiɓe ka suudu, ɓay bullaare alaa ton, njaare alaa ton. Ɓe jooɗii ka cuuɗi maɓɓe, ɓe jogii ko ɓe jogii ton o. ɓe teesina ɗon ko ɓe faalaa kon. Woɓɓe e maɓɓe no jogii bandiyaagal, ɓe ƴetta Qur'aana on, ɓe ma menen ko Qur'aana laaɓuɗo ɓe ndaari. Mo ari ɓe bonta. Kamɓe anndi ko non ɓe gerdude, ɓe wowla ko ɓe woni wowlude. Woɓɓe ko tiguruuje jogii, woɓɓe ko galakoy. Mo kala e ko jogii, muhimmu on ko fow muuɗum no hawtondiri wonugol nodditagol fenaande, wi'ugol no anndi ko wirnii, wi'ugol no waawi, no mari kañum ka rewa, annda ko wirnii. Mo jombi ɗum ɗo rewru ko nii. Mo, sa jombi oo ɗoo ko nii, sa waɗi nii ko nii, sa yehi oo ɗoo, ndu ɗoo lewru maa ndee ɗoo ñalaande ko nii, ko nii, wowla ko ɓe wowli kon. Jooni non ndin mbullaari, siifugol ɗon, ko honɗum ɗum hollata goɗɗo? Ko ɗum waɗi o maaki, maali tulaabi. Alanaa mbullaari ndin anndugol ko wirnii. Wa ma lil ghaybi, alanaa ko wirnii kon nde neɗɗanke yudrikuhu hewtitoo ɗum, nde neɗɗanke annda ɗum. Ma lit tasarrufi, alanaa firlitagol ngol, wal makhluqu, won on tagaaɗo min adamin immorde e waasere. Neɗɗanke hukum kum alaano. Hanki, hannde ko woodaa. Ko honno iwrata ko anndugol ko wirnii? Ko honno goɗɗo rewrata e ciifugol ndii mbullaari maa ciifugol e kaydiiji tippude ɗo mo annda ko wirnii? Kono ko ko wii ɓaawo gaa kon, ko isnaaduhu hizbul la'iini kama mutuunuha akdabul manqul. Woɓɓe maɓɓe kenen inna no golludude e jinna. O maaki ɗoo, law kaanatil jinnu, hara non laatike jinnaaji ɗin, tadril ghayba, hiɗi anndi ko wirnii kon, ma labisat, ɗi ñiiɓataano, daharan, zamaanu juutungu, tu'aaliju, hiɗi gerdude, hiɗi woppondirde, asnaafan, nooneeji ɗuuɗuɗi, minal alami, immorde e muuseendi ndi. Eɗen anndi Allaahu yewtii fii qissa Annabi Sulaymaan alayhi salaatu wassalaam, ka yimɓe ɓen lollinnoo ɗon, jinnaaji ɗin no anndi ko wirnii. Allaahu tabaaraka wa taala wi'i aaya on nde ko honno ardi, law kaanatil, honno? Ha? Law kaanu ya'lamuuna al-ghayba ma labisuu fil adaabil muhiin. No wi'a Annabi Sulaymaan alayhi salaatu wassalaam, ɓay o feƴƴinii ndi jinnaaji ɗin no golla e no golle sattuɗe, Allaahu no eltani mo jinnaaji ɗin. O ari o soppiti ka tuggordu makko, ka mihraabu ka o woowi juulude ɗon. Allaahu ƴettiti wonkii makko ka o soppiti ɗon. O woni ɗon hitaande. Jinnaaji ɗin no gollude, mahayɗi no mahude, tafayɗi no tafude. Ngii kala no sussa fow kaali. Ɓay hitaande timmi, ñuukoy koy ari ñaami tuggordu ndun ley. Ma dallahum ala mawtihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atihi. Falamma kharra tabayyanatil jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghayba ma labithu fil adhabil muhin. Idan ko ɗum wano Imaamu Tabari rahimahullahu mo yaltini yewtere ka tafsiru makko. O maaki si tawii no tagaaɗo no anndayno ko wirnii, Annabi Aadama anndayno ko wirnii. Allaahu tagiri Annabi Aadama junngo mum ko. O wutti e makko ruuhu makko. O honni mo ka aljanna. O daginanii mo denndaangal neemaaji ɗin ka aljanna si wonaa dimɗe leggal gootal. Si tawii no goɗɗo no anndayno ko wirnii, Annabi Aadama anndataano wonde si o ñaamii ngal leggal o yaltay ka aljanna. O anndayno ɗum. Ɗii jinnaaji kadi ɗi gollataano hitaande timmude hiɗi yardaade, ɗi anndaali Annabi Sulaymaana feƴƴinii himo darii e yeeso majji. Himo darii yeeso majji. Ko ɗum, ko gasa ko sukaaɓe tun koy waɗi ɗum, kono no innaa wonde Imaamu Albani, karamoko baatiniiɗo wi'uno waɗi nde no noddi mo waɗugol e makko débat, wonde kañum dey no woodi no newoo ka goɗɗo annda ka wirnii. O wi'i mo gooto anndaa ka wirnii, wonaa gooto. Yo ɗum waɗi ɗum débat. Gasa maaro ko yewtude ɗum. Kono ko maɓɓe kon ko wonna. Cheikh Albani wi mi jaɓi, kono miɗo mari sarti. O lanndi ko ɗum sarti on. Imam Albani ni e hiɗa faalaa en waɗu débat wonde ko goonga, hiɗa anndi ko winni, a anndaa sarti mo mi waɗi on ka ɓernde an. Si tawi miɗa anndunoo ko winni, a anndataano ko mi mari kon ka ɓernde an. Débat on lanndi ɗon. Hiɗa faalaa en yewtu fii ko muuti, ka woɗɗi. Miɗo ɗoo ko mi miijii kon a anndaa, inna hiɗa anndi ko winni. Ko e waɗu débat heewi ɗon. Débat on tawi ko ɗon lanndi. Idan hakkil koy si joƴƴintinaama, jaɓoowo ɗum ɗo alaa. Goɗɗo no waawi haskude, goɗɗo no waawi wurnude, goɗɗo no waawi warde, no waawi lamminde, no anndi ko winndi ɗo e ɗo. Hakkil hisuɗi wata jaɓde. Ɗon haray Allah tabaraka wa taala faami en faami selluɗi. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسملة منهم. فشق قرنا وذاق من شق.